Eɗen nganndi Fuuta Tooro haa Ɓunndu. Hanki no waano, haa jooni ina heddii. Fuuta feccii koye kinɗe. Ɗum noon, ɓe mbiya rimɓe, ɓe mbiya ñeeñɓe. Ɓeya ko maccuɓe awluɓe. Njiɗɗen wiyde rimɓe ɓe, nde ɓe njaltinaa ɓe cifaa e nder maɓɓe, ɓe mbiya ko fulɓe, ɓe mbiya tooroɓɓe, ɓe mbiya seɓɓe, ɓe mbiya jaawanɓe. Subalɓe kayne ko heen. Caggal ɗum noon, keɓɗen kadi ñeeñɓe, suudu ñeeñɓe. E nder ñeeñɓe ɓe ko heeroriiɓe golle mumen ɓe, liggoroo juuɗe mumen ɗe, nguura heen. Ɓeen ko wayluɓe, sakkeeɓe, maabuɓe, lawɓe. Won wiyooɓe jannankooɓe, so haalaama njaha Fuladu. Ɓe yimɓe nganndanɗaa hoore maaɗa, kamɓe mbiyetee ñeeñɓe. Wambaaɓe ne ko ñeeñɓe. Kono noon awluɓe njeyaaka e ñeeñɓe, nde wonnoo ɓe ngawlat. Kamɓe fof noon, gooto e mumen kala eɓe jogii e nder maɓɓe wiyeteeɓe maccuɓe, dahanooɓe hanki, walla sottaaɓe, wonɓe e kalifaandi, walla rimɓe, walla ñeeñɓe. Ɓeen mbiya maccuɓe. E nder ɓeen, hannde heewɓe maɓɓe mbiyetee ko suudu mawndu, walla gallunkooɓe, walla ɓe ko nganndanɗaa ko riimayɓe. Jamaanu o hannde naattindiral ɗiin leƴƴi e nder rimɓe mbaɗi haa heewi, kono noon ɗo kadi ñeeñɓe ɓe naatnaattondiri. Jooni noon watti hankadi rimɓe e ñeeñɓe haa e maccuɓe awluɓe fof mbiya kadi naatnaattondira. Addi caɗeele haa heewi. Yimɓe nana ngoyoo ɗum daƴƴaani. Gila e maamiraaɓe ene wayloo seeɗa seeɗa, yonta hannde o koko daranii ɗum lan ko ma ɗum firtoo. Nde wonnoo jamaanu noddi ko goɗɗum. Mbele ɗum ma newo, yonta fof e hare muɗum. Ɗum ne kadi yonta ka, yonta o ina haala ɗum. Won nangtiiɓe heen, ma nganndanɗaa ɗum iwa, ɓe nangti ko honno hanki ko yo heddo. Ɓooyi juuti fof, ma ɗum laaɓoy.